sukaɓe Afrique takku san yoni to Abdal Jeri sare ndogu Jibiri sare ndogu Jajaɓe sare ndogu Bokara Baydi jaltaɓe kono waktu yoni ha toon to hayre gollere wuro nayyi yonti kabaruji e ɗemgal Pulara ñalamo ko mobare talata mbiyen ɗiɗi mboy mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ne hawra sappo e jeetati mawnum yaw ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi caggal fergo nelaɗo men Mouhamadou mo Diame Kisal woni e muno yonti kabaruji e ɗemgal Pulara ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder gendi Mauritanie ma en kaale gonka dafu Covid-19 coronavirus e kadi ma en jaaha toon to diwan gorgol kaalen heblo ko fati e ndema lijum e gardugol waali mo diwan gorgol to leydi Sénégal woni hitande ko kemno kamaɓe gadano gonduɗo e dafu Covid-19 wanno ko ñande ɗiɗi lewru mboyo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ma en kal kadi ko fati haala on ɗon no mbiteɗo Ousmane Sonko mo ñawoɓe gendi Sénégal noddi tawi o jogori darade e yeeso mabɓe ko ñalawma janggo to leydi Mali ma en jaadu e bandi men debbo Fatimata Ba ma en jaa ha caggal dunde Afrique toon to leydi Birmanie leydi Espagne kame toon to Arabie Saoudite bisimilla mon e kettogol son dirtani joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal ɓittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safri en kengana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie leegal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yi ha to leydi Mali ñoolo mango ma taw toon mbiteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando fade ceerno Djiby Sy. kettode kabaruji mon e ɗemgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñaganaɗon Allah jaame cellal kisal en jetti gueno dokkude nattan ha mbawɗen jottade ɗo e yawmen weltare TV to karallagal to ko Seydou Abouba yeeso alerde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji e ɗemgal Pulaar e nder gendi Mauritanie pudroɗen ko fate rafi Covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordu cellal gendi ndi ɗum ɗon noon o saaha tawi koye ñalde hanki
nde fodde yimɓe nogas woni hitaɓe hesɓe ne gondi e ndafu covid-19 hay goto wasani fittandu mum e nder waktuji nogas e 4 e jawtuɗi ɗi tawi noon ko fodde temedde 7 e nogas e jeeɗiɗo woni horkisanoɓe so gondano e ndafu covid-19 ñande aletare nogas e jeetati lewru février colte maynu ndu neɗɗo goto wasino fittandu mum ko yimɓe 11 woni yitanoɓe hesɓe nogas e goo ɓen ko heptunoɓe cellal mumen horejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Sekel Ghazouani ñande altinare hanki goo lewru mbo hitandu junnaje 2021 o toddima on ɗon gonnoɗo joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Abidjan lamorgo leydi e Côte d'Ivoire biyeteɗo Fatma Val Minto Zouaina yo won gardiɗo Jean France mo Nouadhibou on ɗon noon koye nder pellito horejo leydi ndi tawi kadi o lomti ko biyeteɗo Moussa Ahmed na Elmin e nder hen tawi on ɗon debbajo o rewino e nder nokkuji kewɗi e gollorɗe ɗowgu laamu leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydiji Mauritanie jacingol laamu Mohamed Salem Wul Merzouga ñande altinare hanki nde o holliri maɓe mbaw yaltinde ɗum ɗon ko goo piccal 7 milliard e halisuji ha ɗum ɗo noon koko fati to banggue wallude ko wiyete protection civile woni nden ko wonande kay e to banggue civil en ɗum ɗon noon koye nder ñalde winderiyankore ko fati e nden ka civil e nder hen holliri tan o saaha joni rende wonande ɓen ɗon tawi ko yimɓe taƴɓe hattano koye mumen e rende kadi wonande tarini ndi ko ɗum ɗon woni kay e kisal ɓesguji e ɗi kala haali ɗum ko kanko on ɗon gardiɗo on ɗon tawi ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydiji Mauritanie o arti kadi e fodde yimɓe nogas hebleteɓe fodde yimɓe 40 hebleteɓe o saaha joni ɗum ɗon ko toon to leydi Maroc beele tan wawde fabade e yimɓe ɗum ɗon koko wiyete protection civile ɓen ɗon yimɓe jeeteɓe sapport pompier en walloɓe yimɓe so tawi kay ko wayno cumuji mbaɗi hani e yolere e ko nandi hen ɗum ɗon noon ko beele kay wawde wallude on ɗon fannu banggue goɗɗo ɗum ɗon kadi ko heblo ko fati e protection kono ɗum ɗon koko fati to banggue ɗum ɗon ko wiyete lijim woni ɗen ɗon gueɗe sew sewoji ndema sew sewoji ha ni aɓade ɗum ɗon ko wiyete waño ma raddo mbiyen ɗum ɗon fuɗɗi ko toon to kay heyɗi lamorgo diwan gorgol e arde erdorde société Mauritanie ko fati e ɓamtare dowri e nder hen kadi fodde nogas e joyo ɓe ganduɗa ɓe ko remoɓe ummiɓe toon to diwan gorgol kam e arza mbawi e tawtrede ɗum e tawtrede on ɗon wali mo diwan gorgol biyeteɗo Ahmed na Wul Sidiba e nder hen holliri kadi to banggue kewal walla ni e nder ndafu covid-19 nadde ɗum ɗo e nder guende Mauritanie woni sababu kadi memde to banggue faggudu ndu ha tenti kadi on ɗon fannu koye nder ndiɗon mbadi holliri gonɗon heblo ko beele wawde kadi ɓeydude ɓen ɗon yimɓe gollotoɓe fonno to banggue kan ɗon ndema lijim beele wawde heblude ɗumen e fanno beele wawde jogade hen humpitoji no hannirta niyete ɗum ɗon tawtrama nden ɗon jonde on ɗon directeur Sonader biyeteɗo Ba Abdoulaye kamne kadi holliri hen nafoore gonɗon heblo wonande kay ɓen ɗon gollotoɓe to banggue ndema ka e nder hen on ɗon tawi ko wali mo diwan gorgol o wawino kadi wadde jillu ɗum ɗon ko toon to wuuro wiyetengo Silla ko 12 kilo hakkude muɗum e wuuro wiyetengo kay heyɗi tawi ko banggue hirnangue muɗum o yettima e ban guesa guila noon to banggue guese gawri ha niya maaro e to banggue kadi e guese sew sewoji ɗum ɗon kala o wawi yillade ɗum o yehi toon to Rindiaw ɗon kadi ko kiloji 10 wuuro wiyetengo kay heyɗi e nder ban ɗon ngesa tawi koko fati to banggue ngesa leɗɗe ɗum ɗon noon ko leɗɗe taw kadi ko fruit ɗum ɗon foof jiya kadi koye pine e to wawde kadi wallidde faggudu gendi Mauritanie kalen ko fati to banggue weeyo honon holliri météo me leydi Mauritanie e nder waktuji 24 paaɗi ɗi ɓe kolliride ma wadda he ɗum ɗon ko hendu e nder gendi ndi koto banggue diwanuji funnague leydi ndi kam e toon to banggue kadi hirnangue o hani to banggue worgo
rewo e leydi Mauritanie ma waw wadde keneli kadi nguleki ki ma waw ɓeydade no feewi e yogo e diwonuji noon tawi ko ɓuroji wulde o saaha joni koko wayno kay heydi saabu ma yaha 40 degré tawi ko roso ko 37 seeɗi baabi ma yaha fodde 40 e yogo kay e diwnuji leydi ndi ma mbaw kadi hebde kindon nguleki hani e keneli ma ɗum yetto gondon fundo ha e nder Nouakchott wuro lamorgo ngo kadi to banggue maayo ngo ma ɓeydo ɗum ɗon koto banggue bempeƴƴe ɗe ko gila noon to goo ndiga piccal 5 ma ya kadi ha 2 piccal 5 to banggue to weki wonande ɗen ɗon bempeƴƴe ha joni e nder gendi Mauritanie tawi ko fedde Union africaine e nder tawi ko ɓe juɓɓini wonande ɓen ɗon won yimɓe jomen ngaluji en tawateɓe fedde Union africaine kamɓene ɓe mbawi rokkude jeenari on ɗon horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani koko fati noon to banggue darde makko e to banggue julagu hakkude leydi Mauritanie e leydi Afrique ɓe kolliri tan o saaha joni eɓe jonni wonande kay darde on ɗon horejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani tawi ɗum ɗon fuɗɗino mani ngal ɗon nanodiral sifano ko gila ñande 1 lewru janvier hitandu junnaji 2021 tawi koko fati to banggue jokkodiral ɗum ɗon ko julagu hakkude leydi Afrique ɗe heeɓi ngal ɗon ndin ɗon jeenari noon e inde horejo leydi Mauritanie ko on ɗon Harjetou Mbarek Val taw ko kam woni joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to joɗorde leydi Afrique to Addis Abeba lamorgo leydi Ethiopie. Waktuji 17 pawɗi hojomaji 14 to nammodiri beeli Kawsara waddani gurel daw e wuro iri kabaruji men to leydi Sénégal kuddoroɗen haala on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko horejo landa mbiyete ka Pastef taw ko lundiyanke laamu Sénégal tumaɗo saaha joni ko fati viol on ɗon dossier e nana tan ɓeydo layde e nder gendi Sénégal hollitama tawi ko ɓen ɗon juge mo leydi Sénégal tawi ko 8e cabinet ɓe mbaɗi convoqué faade e kanko on ɗon Ousmane Sonko nde o wawata notade ɓe ɗum ɗon ko alarba janggo hedde waktuji 9 subaka haali ɗum ko biyeteɗo Kouraysi Ba goto e huji kinantoɓe Ousmane Sonko ko kanko ni woni jaaɗo ƴettoyde ngol ɗon kayitol toon to kaserne mo Samba Djeri Diallo ko tuma nde ɓe noddunomo téléphone yo aran ngol ɗon kayitol faade Ousmane Sonko o salinoma yaade kono caggal mum o adduji ɗum hollitama tan noon Ousmane Sonko holliri ko kañum jogorani notiyade ɓen ɗon toppitiɓe ko fati e ñawore gendi Sénégal beele noon mawo notiyoɓe walla notoytakoɓe ko wawi hen wonde foof ma laaɓanen janggo so hawri e welede gueno jokkodiral cumuji to wiyete ñaani to wiyete Jambour e nder gendi Sénégal e nder ɗeɗo balɗe hollitama tan cumuji kewɗi mbawi wadde on ɗon diwan ɗum ɗon ni woni sababu ko ina fota wonde ha 93 tiba ko kamen mbawi sumde hen ɗon kadi kala koɓe joguino to banggue guura wawi yaade hen guila noon to banggue gawri guerte hani e gueɗe goɗɗe kala wawi sumde hen woni sababu ni hay jawdi sumi hen ko wayno dammiri cewɗi baali bey hani e pucci koye nder hen tan eɓe eri laamu gendi Sénégal o saaha joni ko fati to banggue ballal e wiide mabɓe yimɓe hewɓe jiiɗino wawde kay falade ɗinɗon cumuji kono teskere to banggue ŋakkere ndiyam e on ɗon diwan ɗum ɗon jeeyi sababu hayso tawi cumuji ɗi mbaɗi ɗinɗon ɓesguji mbawa ɗum falade kalen e haala on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko tawi ko ɓen yimɓe makko jagganoɓe e nder ɗeɗo balɗe ɓennude guila tan noon kan ɗon haala fuɗɗi tawi yoga e yimɓe makko kay mbawino jagguede hollitama on ɗon biyeteɗo Damboj kam e yogaɓe ɓe o jaggi tan o saaha joni mbawi hebde wellitare mumen hono no holliri on ɗon kujji kinantoɗo Ousmane Sonko biyeteɗo Cheikh Kouraysi Ba e nder hen o tawi noon ko ɓen ɗon on ɗon
dilliyanke mo leydi Sénégal biyeteɗo Guy Marius Sagna e wondude Hassan Diouf e Kelidor Sène ɓen e saaha joni ina keddi kamen e juuɗe dadiɓe ngendi Sénégal taw noon ɓe dewra ko noddude fitinaji e nder ngendi ndi keddoɗen e kandon haala tawi ko ɓen yogaɓe to banggue ardiɓe diineji e nder ngendi Sénégal o saaha joni yiɓɓe kay dogde koyle jaam hakkude on ɗon biyeteɗo Adji Sarr e Ousmane Sonko tawi ko yiɗɓe on ɗon biyeteɗo on ɗon biyeteɗo Adji Sarr nde wawata retirde plainte mum o woni nde o ƴettitoyta ngol ɗon kayitol on ɗon biyeteɗo Abbé Jacques e wondude biyeteɗo Cheikh Mam Mokhtar Gueye e goto e catal biyetegal Jamra ɓe mbawi joɗodade biyeteɗo Ousmane Sonko leader mo Pastef o caggal mum kadi hollitama ɓe jiiɗi joɗodade on ɗon biyeteɗo Adji Sarr hay sino tawi ɓe keɓani yiide ɗum kadi hollitama ɓe jindiri e jinnaɓe muɗum saaha joni woni yidde mabɓe ko dogde koyɗe jaam hakkude mabɓe nde on ɗon suka debbo wawata kay ƴettoyde ngol ɗon kayitol kono tan jinnaɓe ɓe hollitama ɓe kolliri kamɓe de o kaɗo haala joni o yiwi e juuɗe mabɓe woni koye juuɗe ñawoɓe ngendi Sénégal mo yonnani ngal ɗon ɗen ɗon koyɗe ko on ɗon biyeteɗo maître El Hadji Diouf tawi ko hujiyanke o holliti kay ko saaha joni hay goto fotani darade beele kay wiide ina dilla ko fati to banggue beele falade gonga o holliri so woni noon ko gandoma ni ko hoorejo leydi yimɓe foof mbawa kay o saaha joni wiide ina gardito ɗum ɗon ko wiyete gonga o holliri tan ko ɗum fotani waɗede o saaha joni ko daɗi ɓen toppitiɓe ko fati ñawore gendi Sénégal ko kamen poti kay accede mbaɗa golle mumen no hannirta niyete goppen ko fati haala on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko goppen ni haala ko fati to banggue dawrugol banggue goɗɗo koko fati to banggue ɗum ɗon koko wiyete e julankagu mani mbiyan trafic drogue tawi ko ɗum waɗi koto wiyete Louga ko neɗɗo goto ɗawaɗo terɗe woni endo kappe ko kam jagga ina jaguira fodde kiloji 3 ɗum ɗon ko wiyete yamba ko caggal noon nde dadiɓe ginni ndi mbawi kay jaggude toon ko nokkure ɓen ɗon to gonanno tawi ni ko yeeyoɓe kon ɗon huɗoɗayno wiyete ko sabre en jiyana kalen ko fati to banggue politique tawi ko ɗin ɗon di groupe aji ma pelle dilliyankoɓe e nder guendi Sénégal ko wayno frappe France dégage e wondude yoga e pelle e tawi ko activiste en e nder guendi Sénégal kamɓene ɓe mbaɗi point de presse woni kuccodiral hakkude mabɓe jayndiyankoɓe ɗum ɗon noon o saaha joni tawi eɓe kollita wonde kay e wondeɓe caggal on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko hoorejo landa mbiyete ka Pastef ɓe kolliri ɗum ɗon de ko ɗum gueɗe e dawrugol tan kadi woni caggal muɗum ko on ɗon biyeteɗo Emmanuel Macron hoorejo mo leydi France ɓe kolliri tan ko juuɗe mum ina tunwi e kanɗon haala saabu e wiide mabɓe yogo e ardiɓe leydi Afrique o saaha joni kay e jogui to banggue blanc o woni kay ɗowo ko on ɗon biyeteɗo Emmanuel Macron hoorejo mo leydi France kalen ko fati ndafu Covid-19 coronavirus mbiyen no mbirunoɗen e gardidi kabaruji ɗi hande waɗi hitande ko leydi Sénégal hemno neɗɗo gadano gonduɗo e rafi coronavirus wonno ko ñande ɗiɗi lewru mboya woni mars no gonɗe lewru mars nde waɗi e o ñalawma hande waɗi hitande ko ñande ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni hitande ko ndafu Covid-19 naati gendi Sénégal e nder hen tawi ko jagorɗo kalfinaɗo cellal gendi ndi Abdoulaye Diouf Sarr o holliri Sénégal de woni référence jeyama e to banggueran woni référence timtidorgal e nder leydi adunaru ndu ɗum ɗon noon koto banggue haare ndafu Covid-19 o holliti tan ko laamu leydi Sénégal darima hen darde tinde kadi e nokkuji cellal gendi ɗi kadi mbawi darade hen ko ɗum woni kanko on ɗon Abdoulaye Diouf Sarr omo yonni darde laamu gendi Sénégal hani e ɓen toppitiɓe ko fati e to cellal gendi ndi to banggue darade beele kay haɓade ndafu Covid-19 o holliri noon ɗum ɗon hande o fodde hitande kay ko Sénégal wurdi e gundon ndafu kono kadi ha joni tan ndafu Covid-19 ina tawe e nder gendi Sénégal keddoɗen e on ɗon fannu hono no holliri nokkure joguinde cellal gendi ndi e ñalde mobare hande nde ɗiɗi lewru
ɗiɗi lewru mbo hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko fatirati coronavirus ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe nayyi e jeegom woni holkisanoɓe ko yimɓe temedere woni yitaɓe hesɓe ina gondi e ndafu ngu fodde capanɗe nayyo e ɗiɗo ɓen keeɓira fo koto banggue jotodiral so tawi ko capanɗe jeenayo e jeetato ɓen keeɓira fo koto banggue communautaire woni yimɓe raɓaɓe tawi kay hay goto anda hol dabɗo ɗumen e nder hen fodde yimɓe temedde ɗiɗo e capanɗe nayyi e goho ɓen kay e kefti cellal mumen no hannirta niyata e nder hen o ñalawma hannde fodde yimɓe nogas e jeenayo ina tampi koma ballite to banggue fofango ɗum nder waktuji nogas e nayyi e jawtuɗi ɗi ko fodde yimɓe jeetato woni kay e wasɓe pittali mumen e doggol ngol noon ina waɗi jumre kay saabu ko yimɓe temedere tan woni yitaɓe hesɓe no gondi e rafi coronavirus kono kadi soɓe mbi ko yimɓe capanɗe nayyi e ɗiɗo woni raɓaɓe to banggue jotodiral capanɗe jeenayo e jeetato goni raɓaɓe to banggue communautaire firti ko ngol ɗon doggol ina waɗi jumre e nder hen ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe ndafu covid-19 e leydi sénégal ñalawma hande o capanɗe tati e nayyi ujunere temedde jeetati e capanɗe tato e ɗiɗo wonduɓe rafi coronavirus taw hen nogas e jeenayi ujunere e capannayyi e yimɓe ɗiɗo kefti cellal mumen wasi fittali mum ko temedde jeetati e capanɗe jeetato e jeetato fodde ujunnaje nayyi temedde joyyi capanɗe nayyi e goho o saaha joni ina keddi e nder cuuɗi cafroɗi ɗi sen gummima to leydi sénégal paɗen koto leydi mali jaɓɓotoɗen ko bani men debbo fatimata ba ɓinguel leñol. kabaruji men to leydi mali puɗɗortoɗen ko ñande aljuma nogas e jeegom lewru février ɓennuɗo sanga waftuji 14 pawɗi hojomaji 45 ñalawma to aéroport international mo Modibo Keita hono ɓe ganden kayen goni ONS wondude e ballodiral maɓɓe e duwagne mbo aéroport o ɓe payi juuɗe maɓɓe e waaji goto jaarowo e duuɓi 40 tawi ko nigérianajo tawi ɓe jaggui ɗum kono wona kiloji tati pawɗi piccal nogas e jeegom kilo dorop mbo hindi cocaïne wondude enveloppe mbo 70 millions francs CFA tawi kanko waajo tan o ummino ko toon to leydi Belgique tawi ko liggotonoɗo e restaurant goto o rewi ɗon to leydi Mali o wi e wiide makko wonde ɗon balle tawi o yahanno ko toon to Nigéria kanko waajo holliri ko kanko jeeyi dorop ko kono haalani ha oɗo saaha joni holmbo tottanno e wiide makko tan no wayno yahanno ko toon to Nigéria duwaw jignaro makko debbo caggal jaltugol mum aduna no wayno tan e jahannoɗo duwaw so jaggirama dorop ko hunde hawnde no feewi liggotoɓe toon to centre hospitalisé mbo université mbo leydi Mali hono noon kadi hôpital mbo Bamako ha toon to kati no wayno tan eɓe jokki grève aji mabɓe ha oɗo saaha joni e wiide mabɓe tan ngol ɓe ƴetti ko grève balɗe 10 tawi fuɗɗi ko altine hanki o no wayno tan eɓe goyto e kala saaha no wayno caɗele mabɓe ɗeɓe gondi e banggue golle mabɓe ene ɓuuri hen tentude tan no wayno primaji mabɓe e wiide mabɓe tan fodde wonde hitande hande laamu Mali no jartintotde primaji mabɓe hono noon kadi kala ko kunaninoɓe e ndenka e banggue golle mabɓe ha oɗo saaha joni no wayno ala koɓe keeɓi hen e caɗele mawɗe ɓe guuri e banggue golle mabɓe banque mondial no holliri darde mum tinde e wallude leydi Mali ha yalte caɗele e banggue économique ɗe gondiɗe e wiide mabɓe tan no wayno mabɓe daro e wallude leydi Mali e dendagal projet ji ɗi ƴetti e gargol premier ministre mabɓe hono Matar Wane e wiide mabɓe tan aljuma ɓennuɗo o dendagal no wayno tan plan d'action mbo leydi Mali waɗi tan mabɓe dus ɗumen hen ha hannirtini banque mondial yaltini kono email ha goho piccal 3 milliards dollars tawi ko wallit ɗum laamu leydi Mali wayno tan kono wona duuɓi nogas e joyi hande no wayno tan leyɗele ɗen ɗon Afrique saharienne no wayno tan keɓani ɗeɗo caɗele e banggue économique tawi ko rafi covid-19 saabi ɗum guila e caɗele wangatoɓe woni waɗoɓe tourisme hono noon kadi e caɗele ya garta e banggue nawgol marchandise uji e ko nandi hen no wayno ko caɗele ɗe ganduɗa ko jippinde économique mabɓe ha no fewi no wayno tan wonno ko kabaruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba gam weltare ɓeɓe fulɓe andu diine ma kabaruji caggal dunde Afrique to leydi Birmanie seppoji ne jokki toon ha joni e subaka hande o fodde yimɓe nogas kamɓe ne mbawi gañade tawi hen tato saaha joni ina gondi e gañande musɗe ɗum ɗon noon ko police mo leydi ndi felliɓe tawi ko balle réel woni kay e kuure gonga e gonga ko tuma ndeɓe capanno gam wiide ɓen ɗon daɗiɓe wadɓe polo laamu yo gummo e gardigu leydi ndi hollitama kadi jaydiyanke goto wawi
jaggede hen haala kedde ko fati jayndiyankagal ni taw ko ɗon jayndiyanke mo leydi Arabie Saoudite biyetenoɗo Jamal Khashoggi mo ganduɗa kay warano ko guila hitandu ujunnaji 2017 toon to leydi Turki tawi koye joɗorde Arabie Saoudite tawatende toon kan ɗon haala de o saaha joni koko ummiti e nder hen ngal ɗon catal wiyeteɓe Reporters sans frontiére ɓe joƴini plainte e ñalde mobare hande nde toon to leydi Allemagne tawi ko fewde on ɗon bitteɗo Mohammed Ben Salman kananke mo leydi Arabie Saoudite e wiide mabɓe ko jungo makko ina moddi en tawi koye wargo on ɗon jayndiyanke mo gendi Arabie Saoudite mennoɗo wonde gardiɗo tawi ko kippo FC Barcelona bitteɗo Joseph Maria Bartemo kamne guila hanki wali koye juuɗe commissaire wali koto commissariat e juuɗe dadiɓe gendi Barça tawi o tuma koko fati to banggue mbuñari hollitama tan e ñalde mobare hande nde o heeɓi liberté provisoire kanko kay e guila ɓe o jaggi tanoɓe tittata noon ha joni eɓe goni e less jimadi ñawore toon to leydi Espagne kadi ɓen police gendi ndi ina jokki ha joni wadde kay loskoji mum e ko tuma e makko ko ma kippu tawi ko haraleɓe to banggue coftal ɓalli Oumar Dembel Diallo e kippu mum Amadou Ba hoɗere Pular ma garto hen ko ɓuuri yajde hay sino ni tawi koɓe wonande kay amateur uji ma mbiyen supporter uji mo FC Barcelona. gasi haalaɓe ceer ko tongunoɗen kumpital e ɗemgal pulare kikiɗa hande o ɗo yesso aɗerde nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia karallagal to ko Saydou Abouba yahanno hen to leydi Mali ko bandi men debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol min dokkatonadi ko ñalawma janggo so hawri e welede gueno yo jaam Allah hiranen on jarama e kettugol.